الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe yidde almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on jurama on mantama on ƴamanama on ñagama duwaw ko almudumol ousmane jammalik ba wona ka wona diallo wona kan arte darsu men qissata siddiq bandiraɓe sehilaɓe qissa o ko ɗo gasata so gasani hande so allah wurni en ha yontere fande gaynen qissa siddiq o ƴetti drapeau la ilaha illallah muhammadou rasulullah duuɓi ɗiɗi drapeau memani leydi o memata leydi ha darde daro en mbi sahabaɓe maayi saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah caggal nde arabeɓe jertodini caggal nelaɗe maayi aboubacry ne heeɓi duuɓi ɗiɗi ndeysan o rutte allah ene welama radiyallahu anhum wa radu anhu wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la wala sawfa yarda wiyama oɗo aya jippi koye as-siddiq ndeysan ko adi fof mbeɗe wasiyata e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala mbiɗo fattaquni ya أولي الألباب واتقون يا أولي الألباب لا إله إلا الله محمد رسول الله seɗen jogui hakkillaji eɗen poti hulde allah mo puttali men mo pittali men gone jumum so wi maayi tan maayen kanko jogui arsugo kanko jogui cellal kanko rokkata ɓiɓɓe kanko rokkata guire kanko rokkata hunde foof eɗen poti hulde allah kersen allah bandiraɓe sehilaɓe aboubacry ko kulloɗo allah ko kewnoɗo gacce bandiraɓe sehilaɓe e nam o neehi ɓen ɗon ndeysan yaltuɓe din thabit ben kays ndeysan ko ɗon maayi tofayle ben amro addawsi ndeysan sehila abou hurayrata kanko nani aba hurayrata e din ndeysan ɓeɗo fof koye nde ɗo wolde maayi sahabaɓe kewɓe ndeysan ƴiƴam men rufa saabu la ilaha illallah muhammadou rasulullah e nam ɓe jaltani groupe ɓe geddani ɓe mbaylani diine almoustapha sallah sallam kono hade men yaade to siddiq walla e jofnirde darso siddiq sen mbi sen heeƴi hen eɗen tijji koɗo moƴƴo tedduɗo ndeysan ko korka ndeysan wama adraka ma ramadan ceerno usman korka darima ala yawa darake koɗo tedduɗo o parante ko guila o suwa arde koye wiya jam koye ari jam koye yettima ɗo ari ɗo yettima ɗo ari ɗo yettima ɗo korka ko noon waɗante ko ɓernde koye ɓernde o jippoto ndeysan hayyo korka ndeysan yawa samba diallo ndeysan hula o yahata docteur dokken exemple dokken yeru jaafoɗon bandiraɓe sehilaɓe mi dera e seeɗa wiya korka faandima tan tan samba diallo yahata docteur ali souleymane e docteur min noon ɗo jiiɗa kam ɗo joom sudam farmata koko sowi mbeɗa wawi horde walla mi wawi horde docteur yima ala yahata ousmane jammalik haaɗamma e ceerno ousmane joni noon farmata ko koriɗo mami hooro walla mi joganani horde e samba diallo ka koro so allah jaaɓi sa tawama kora korka juula jamma jangga alquran jokka en ɗam e mbaɗa tarawi ha nani so allah wuren ha korka koro e aɗa foti hoorde saabu an a sowaki ko farmata sowi inchallah ka koro samba diallo nduɗo lewru ndeysan lewru qur'an karim la ilaha illallah belditene allah bandiraɓe juuɗe ndeysan nela sallah sallam wi hakkude korka e korka bakkat ene yaafe ɗon hakkude aljuma bakkat ne yaafe ɗon hakkude juulu joyɗi bakkat ne yaafe ɗon sen ndentima bonɗi ɗi noon en goppi ñoore en goppi liggade yimɓe en goppi takkude rewɓe ko mbaɗani en goppi ñamde riba en goppi fijirde en goppi gueɗe bonɗe ɗe jeeɗiɗi bonɗi ɗi sen goppi ɗum allah yaafo en hadis o omon to muslim tongode makko 233 bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen ndeysan alquran lewru korka ndeysan lewru qur'an lewru arrahman la ilaha illallah muhammadou rasulullah الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان
la ilaha illallah muhammadur rasulullah ɗum ɗon haala allah ndeysan nenam bandam haala allah ila ala reeduma ƴe korka ara a wawa uddi deftere kijja ndeysan awa hijjude mon frère ma sœur awa hijjude haala allah a wawani hay kalme kodi ko ɗum yurmini haala allah a nanta ɗum annana farais annana engade annana ayti annana fof haala allah a wawa kodi ɗum hersini wala hawla wala quwwata illa billah kede haala allah وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين حالا على سكن سانكو حالا جوميرادو أن موسى يوي حالد الله درك وي الله بدي يدا من ديسان جم قرآن kanko jon qur'anu o waɗane tengade yummako e bamako mbaɗne tengade ganda kange ɓurus fof or fof hay aduna fof wa ƴettu ɗum bandiraɓe so haala allah neraɗo sallah sallam son fuɗɗoto yewtama ko inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi defte fof ɓuuri hen sellude ko haala allah peewal fof ko haala almustafa ɓuuri won ɓurɗo allah won ɓurɗo astahfirullah e ngolɗo konngoli won ɓurɗo haala allah won ɓurɗo peewal almustafa allah o jeppini deftere nde sa ñande korke deftere nde jippi jinno ko deftere ma jawɗande ne mbaɗa to yaltinde ittu poussiére o ittuɗo couverture o gona e dursirade gona janngude wirduji jangga wirduji almustafa jangga pewna juuluma haade korka ara aɗa ɗiggi bandiraɓe sehilaɓe eynama allahu nazala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani allah wi haala mo ɓuuri haaluji fo jinneji nani haala allah ɓe mbi inna samina qur'anan ajaba kitaban ɓe dutti mbi kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna ɓe dutti to bandiraɓe maɓɓe mbayajiɓe ciftine nde ɓe keeɗi qur'an ndeysan so qur'an ala e reedu ma mbaɗa kono galle bonɗo ndeysan lewru korka ndeysan lewru qur'an ceerno ousmane lewru qur'an kala biɗoma mi toñani komi mallowo walla ko gonga kalmi kala biɗoma haala neɗɗo ɓuuri haala allah la ilaha illallah wona gotol o wi ujunnaji jeegom hayso gotol yo tuuban allah hade mayde arde allah yi واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون الله ينتوب بندرا بنينام بند بجتي حالا ولا حالا الله بما بودي حالا الله لا بوجناجي جيكم والله الذي لا اله الا كوي دفتر وينا بن اندي باج او بن اندي دو ويندا دو namto da duubi capande jeegom ada wirde ko Allah yamirani Allah wiya dum do buti Qur'an wadde oppo Qur'an so jinnaado maayi be mari silk itayu kay kaado haala buri Qur'an pour kaado wadi silke la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ila alli wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun dan fenobe to Allah be malaka Allah nodda be nyande darngire walla malaika nodda faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa يقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين بكل يسيم بفوه سبب إبه بننوت الله ولا حول ولا قوة إلا بالله إنام sendi haala Allah e haala neɗɗo kono neɗɗo e Allah cerdini bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah ceerno Ousmane haɗɗo en lewru korko ko lewru jokkude en ɗam la ilaha illallah Allah subhanahu wa ta'ala o jantima e deftere makko wi walladhina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal sernaɓe ɓe ɗum ɗon woni jokkude en ɗam la ilaha illallah ceerno Ousmane mo jokkani en ɗam noon on ko kuɗaɗo fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma
أبصارهم لا إله إلا الله محمد رسول الله سموار محمد verset آية نوقع ستاري ɓen yahon mbaɗa misconception wiyete e mbaɗa mufsidin fil ard eɓe bonna e leydi ɓe taƴa enɗam maɓɓe ɓe goni huɗaɓe taƴƴo enɗam wiya ko kuɗaɗo nelaɗo sallah sallam nde ari madine nde ceerno ousmane firtu ko kalɗa ko mam firtu joni so allah jaaɓi so mbiɗa wuuri haddar so gasi nelaɗo sallah sallam nde ari madine o yiya ayuhannas e onon yimɓe cakte kisal ñammine julɓe ñammine yimɓe jokke enɗam ɗano juule jamma yimɓe ɗe ɗani naton aljanna e kisal rawahu tarmidi neɗɗo wima nit njayo wima ay bamma o walla tane o jibinɗo bamma o moƴƴo o tedduɗo o tane denɗo qur'an o tane denɗo defte jeegom sunna ɗe tane denɗo muslim muwaffa ibnu maja sahihul bukhari defte bidaya wa nihaya sira tane moƴƴo tane kajjowo tane jangino qur'an o tane baɗɗo umra o tane juulowo jamma o tane kulɗo allah o tane moƴƴo mantaɗo o wima hara juuromo ali sababu son ndendani ɗariga hoto juulatade ɗum ɗo wona taƴ ende makko on meeɗi diide taƴowo enɗam nela sallah sallam on jiɗɗo gurdum juuto yo jokku enɗam firte taƴowo enɗam o juurata balɗe hayso juuri balɗe o juurata ko ala fayida ala barke bandiraɓe sehilaɓe diina taƴowo enɗam la ilaha illallah tane moƴƴo mbiyeɗa hara juurom saabu o ndenan ɗariga nela sallah sallam man kadaba alay mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar kala takkuɗon fenade yo joopo jannude jeygol oɗon goni kon intimidation ɓe mbaɗma intimidation nenam bandam ɓe kulɓinma an kay a ɓoorima sa yehi to kaari amuɗum sa yehi makka hoto westu soɓe duwo hoto wi amin ala an ka poɗɗo duwanade yimɓe sa juurima tane moƴƴo o an a ɓoorima ɓoorade kala so are qur'an tinne kaalen ɓoorade hoɗo are qur'an ɓoorade arane qur'an arane sunna nela sallah sallam eɓe kunɓima asma ɓi aboubacre siddiq yumma ko ari ene juuromo yumma ko musidɗo ko kefeero o yehi to nela sallah o ya rasulallah nenam ari juurademi te ko kefeero nela ɗi mo jokku yumma kefeero o jokku ɗum la ilaha illallah muhammadu rasulullah hadis rawahu bukhari ko amma ko faare juurade gaññeji juuraje anñeere an juuriɗo an ɓuri naftorade e juuraɗo o juuraɗo o so allah jaaɓi saɗa woni zambie saɗa woni tchad saɗa woni afrique saɗa woni australie saɗa woni amérique saɗa woni asie sa duwonima jinnaɗo ma ene jaabe so allah jaaɓi nela sallah sallam so neɗɗo maayi aduna makko fo taƴi ha heddi tati ene jan ɓiɗɗo procciɗo ene duwonomo nela sallah sallam wi mi haɗino on juurade gaññeji joni juura ɗe gaññeji ene siftina on laakara o wiyen juuro gaññeji ene siftina en laakara on jii enen ɓuri naftorade e juurade aññere oɗo ko noro ñaami ɗum oɗo ko cumɗo oɗo ko jooliɗi yaako oɗo ko dahaɗo kono ɗo duwanɗa fof ndisan so allah jaaɓi allah jawo duwa o hadis rawahu nisa e bandiraɓe sehilaɓe eynam nela ɗum haɗino on juurade gaññeji juurɗe gaññeji ene siftinma an juuriɗo laakara sa duwonimo mayɗo ma galle mon ɗo cujjuɗa ɗo jama mon e guesa ma aɗa hiwa aɗa awa aɗa seha aɗa ɗara fof so allah jaaɓi ene jaabe bandiraɓe sehilaɓe hadis mo kalmi omonto nisa e tongode makko ujuna ɗiɗi e capantati e nayyi bandiraɓe sehilaɓe enam giɗo mon mo jiɗɗo no mbiye sallallahu alayhi wa sallam ƴettu haala makko mbaɗa piɓol kaɓɓa e jungo ma ha tiiɗa sabu sa woofi yamiroɗo makko a natta aljanna allah wi wama kana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum lkhiyaratu min amrihim wodanani julɗo debbo e gorko so allah e nela ɗum ñaawi cuɓoɗa ko wona ko allah ñaawi ko walla ko wona ko nelaɗo ñaawi ko on woni pertuɗo ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika wal khusranul mubin pertuko pertuɗo ɓesmu nelaɗi onon fof ko naata aljanna leññanon fof koko naata aljanna ha heddi caliɗo ɓe mbiya rasulallah hol calortoɗo pertuɗo booraɗo o wi ɗoftiɗomi naati aljanna mo ɗoftakima fetti fayi oto banggue on ko booraɗo bandiraɓe sehilaɓe eynam guiɗo moon almoustapha sallam wiye sallah sallam o wi hoto ɗanninɗe dawal allah so nataw ɗon jaaha nokkuji tati wona kabru wona jama kala ɗaɗa ɗanno e dewal allah ka kaɗa ɗum ka kaɗa ɗo jiɗɗa fo yaha jaaha sa yi jaaha zambi sa yi jaaha tchad sa yi jaaha yata yumbe fof koko haɗa o wi hoto ɗannonɗe dewal allah so natawi ko jamaji tati paɗon masjidil haram e jamayam kaɗo e masjidil aqsa hadis omonto boukhari tongode makko 1,190 bandiraɓe sehilaɓe enam
kanko wi on kewnude e diine amen ko jaaka hen o ruttate koye joom fettu ko Allah jaɓata la ilaha illallah muhammadu rasulullah yo Allah jaɓan en dewal Allah jaɓate ma wonde e sunna wadde hen ikhlas so waɗani ikhlas jaɓatake Allah wi wama umiru illa liyabudu llah mukhlisin lahu din allahumma ahdina fiman hadayt wa afina fiman afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fima atayt wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt lak alhamdu ala ma atayt nastaghfiruka wa natubu ilayk nastaghfiruka wa natubu ilayk nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.